Jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde duundi baba adama nde kala min bismi mon e kelle gadanero ɓinde jayndeji alkamisa jeeɗiɗi lewru novembre 2024 bisimilla wona kelle gadane robindo jayndeji puɗortoɗen ko jayde gendire leydi Sénégal jayde Le Soleil ɓe garti e ko yoytno e udditgol ñalawmaji piini tawi ko dentinoɗe aduna o kala tawi noon koye kolol sappo e jeeɗiɓiwol tawi noon ko biennale de l'art africain contemporain ɗum ɗo noon ne wayno ɗin ñalawmaji ma puɗɗo hannde tawtorede kanko hoorejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye jayde Le Soleil arte yiide wonande gam keblonogol ɗin ñalawmaji ne wayno laamu ngu yaltini ko ɓuri milliard pawɗi temedde jeetati million e koppareje men franc CFA jayde Le Soleil arti hen jayde Revue quotidien ɓe garti koye kadgol laamu ngu caggal nde jetti pellital wawde dartinde yoga e madele ɗo e wertago leydi Sénégal yoga hen won nokkuji laamu ngu ɓeydi ko ɓuri balɗe capanɗe 4 kono noon ɓe ganduɗa ko ANSD ɓe garti yiide wonande ɗen batte noon to banggue wonande ha joni ɓeydugol ko yiyete ko chômage ɓe garti e yiide ko ɓuri to banggue wonande e nder temedere kala 5,2%. ɗum woni ko usti to banggue wonande chiffre d'affaires mo ganduɗa tawi koye oɗo deuxiéme trimestre 2024 jayde Rewmi quotidien arti en kono ɓe garti kamɓe ANSD ha joni yiide wonande o saaha noon tinama to banggue wonande ɓeydugol guura ka ɗum ɗonne koko ɓeydi ine tawi e jayde Rewmi quotidien jayde l'info ɓe garti koye Ousmane Sonko e lappol mum toon to diwan mo Matam to Agnam kanko Ousmane Sonko yani e maire des Agnam kanko Ousmane Sonko yidini l'info ko Sonko promet l'enfer à Farba Ngom tawi noon ko konnguli ɓuttiɗi ganduɗa kanko Ousmane Sonko hokkiti ɗum fewde e Farba Ngom jayde Li quotidien arti koye omo ganduɗa ko Abbas Fall e ɗiɗo sungoji suɓaɓe dental ɓe yiide jayde Li quotidien mbatema laato kanko Abbas Fall huccodirde omo ganduɗa ko Barthélémy Diaz kam e Halifa Ababacar Sall hande o saaha noon ɓe mbaddata poɗe ndure toon to Dakar kono ɓe garti yiide Abbas Fall mo ganduɗa ɗum so laatima beele ma ɗum ni laato duuɓi 15 ɗi ganduɗa ko omo ganduɗa ko Halifa Ababacar Sall kamɓe Barthélémy Diaz pawi jungo toon to Dakar kono ɓe garti kamɓe Li quotidien omo ganduɗa ko kanko tigui woni Abbas Fall neɗɗankagal mum to banggue wonande noon no ardi e banggue dawrugol e ɗiɗo duuɓi ɗiɗi jayde Li quotidien arti hen kono ɓe garti omo ganduɗa ko Donald Trump 47e mbiyen capanɗe 4 mo ganduɗa ko kay tigui woni président de la république toon to dowlaji dentuɗi Amérique jayde Las ɓe garti koye plan de Diomaye kanko hoorejo leydi ndi o arti e ɓoore makko ko yitno noon to banggue wonande secteur informel kono ɓe garti kamɓe Las ko yitno noon wonande Amadou Ba gardiɗo nafoore holliti wonande ɗiɗo sungoji suɓaɓe dental darde makko wawde wonde e dande ɓen ɓe ngala daade ha ɓuuri tengtude ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni yejjitaɓe e to banggue gueɗe rendo hani e nder leydi Sénégal jayde point actu ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko leadership féminin ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni hande rewɓe dilloɓe e dawrugol kamɓe ɓamtare leydi Sénégal ɓe lollini hen natalo mo ganduɗa ko Anta Babacar Ngom wondude mo ganduɗa ko Mariam Selli Kane e yiide jayde point actu ɓeɗo de janggo mumen ko janggo pocciɗo to banggue wonande dawrugol kamɓe ɓamtare leydi Sénégal kono ɓe garti omo ganduɗa ko Aïda Mbodj Mimi Touré ɓe jeeyaka ni e listi ɓe ganduɗa ko Pastef e ɗiɗo sungoji kono kadi janggo mumen ko yitno e dawrugol leydi Sénégal jayde Le Témoin ɓe garti koye mo ganduɗa ko duttugol Mouhamadou Moustapha Ba ko yitno noon wonande to banggue ha joni wirwirde makko addude nde ganduɗa ko haala to banggue wonande basde nanodirde e nder ɓen ɓe ganduɗa ko kayti goni famille makko ɗum ɗo noon waɗi ɓe kolletini ko wayno to banggue wonande hakkude Nioro kamɗo e Dakar ɗum ɗon addi peccor wonande e nder famille makko kanko Mouhamadou Moustapha Ba kono kadi ɓe garti e transhumance wonande ɓen ɓe ganduɗa ko ɗuguittoɓe tawtoyɓe lande Pastef e ɗiɗo sungoji jayde Témoin arti hen jayde L'Observateur ɓe garti ko e omo ganduɗa ko Donald Trump ganduɗa ko kay tigui dowlaji dentuɗi Amérique hooli joƴƴin ɗum e jappere leydi dowlaji dentuɗi Amérique ɓe garti ko holliɗi ɓesguji leydi Sénégal ɓen ɓe ganduɗa ko natirnoɓe toon to Nicaragua jogui e laamu Donald Trump kono ɓe garti e ɗin kongi mawɗi ɗi ganduɗa kanko Ousmane Sonko hokkiti ɗum fewde maire des Agnam
Farba Ngom jande l'observateur arti hen yewoyen jande Vox Populi be garti koy kanko Donald Trump mo ganda ko kay tigi lamti arti tonto Maison Blanche kono be garti e kanko Ousmane Sonko mo ganduda yidi hande odo sahay lappol makko tonto diwan mo Matam palol dande ma e biento Fouta don do be bianno ko tun tigi woni titre foncier Macky Sall hande odo saha bele dum wataki jungo Ousmane Sonko mo nire mawde kewde dole jamanu di teska be ganda ka kayti ngari notade kanko Ousmane Sonko kono be garti e Barthélémy Diaz holiti wonande alay sago besgo guddi ndaro bele wadde sanctionné liste Pastef mbo Ousmane Sonko kono be garti e Amadou Ba kanyum ne jillu mum arte yidi alay sago besgoji di kala ndaro bele tigi wawde jatinade dardade ngam wawde wadde sanctionné ngudo lamu sibudi lebbi jeedidi hollita tan ko duubi jeedidi di ganduda koy musallo wona e der leydi Sénégal yini ko Amadou Ba e jayinde Vox Populi jayinde Sud Quotidien yan Sud Quotidien be ngarti koy lappol Ousmane Sonko tonto diwan mo Matam haburi tengtude tonto Agnam hankyo kanko Ousmane Sonko warti e ko yotno e wonande surfacturation ko yotno non e mahgol odo hôpital mo wuro sogi kono kadi e ko yotno université Souleymane Niang e wondude ni e ben be ganduda ko motobe e bowe leydi Sénégal natude leydi Sénégal vodde dum do kala ko tumaji di yo fawi e mo ganduda ko maire de Agnam Farba Ngom hawi hebi yidi ni wonande ko gol kay wonande wonata wattan ko yotno non to bangi wonande yubbinde campagne mo ganduda ko maire de Agnam Farba Ngom di kongi butti di ganduda ko kanko Ousmane Sonko o fawi dum e o mo ganda ko maire de Agnam Farba Ngom ne tawe e jayinde Sud Quotidien jayinde Walf Quotidien be ngarti ko e on batake mo kanko horejo leydi gonnodo horejo leydi Sénégal Macky Sall sifno artude o sahano leydi Sénégal yaratini e be ganda ko kaytigi jodi e laamu ngu wonti ko wayno joftor ben be ganda ko gouvernement kanyumen jaltini batake ngam jaftade kanko horejo leydi ndi e yide jayinde Walf Quotidien kono be garti kambe Walf Quotidien ko no e Barthélémy Diaz e dido sungoji o arti non to bangi wonande yidde makko kono kadi ko no to bangi ha joni ebboje de jogi ko no e ndelam leydi Sénégal pétrole njewoytu jayinde Leveille be garti koy falemme leydi Sénégal Mali e Mauritanie o saha kay mbadi mumdiral ngam tigi wawde daranade kam e rewindade tonto falemme kono be garti e tonto Jolof mbien maire mo Mbolohe Alioune Dia tawtoyde lande Pastef jayinde Le Quotidien be garti koy BTP to bangi wonande hadde ngulamu ngu wanno ko no to bangi magol yoga e won nokkuji do e der leydi Sénégal to bangi madi be garti yide lamu ngu beedi ko buri balde cabande nay e joyi kono be garti e kanko Donald Trump mo ganda ka kay woni cabannay e jeedi wijo horejo leydi dowlaji dentudi Amerique bandirabe teddube yebiyankobe ayaw Piindi TV ko dum woni ko min dobinno mon kelle gadani subaka hande o min dokon aadi aljuma jango so hawre welede Allah do enden yo jam jogo min jogo mon on jaram